متصل مستقل، قنوتنا بلفظه المسموع بالصبح سرا سابق الركوع. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hantuɗo e yetteede, yettori o juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina kan jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin e yurmina mo. O fuɗɗanike en ɗo sunnaaji julde nden, ɓaawo o yewti en farillaaji julde nden, o yewti en ɗo wonde ko ɗi 12, ka haqiiqa ko ɗi 13 ma haa 14. O wi, masnunuha, sunnaaji mayre on, ɗum ko julde nden o faandi ɗo, 30, o wi ko ɗi 13, fanquli, eggu ɗum ɗo, yani, النقل أو يأمرك بأن تنقل بأن سنن الصلاة 13 سنة أو 13 سنة. Wi eggu, maana egga wonde sunnaaji julde nden ko ɗi 13. Honɗi woni ɗin? Wi فسورة في الركعتين الأول. Ko cortewol janngeteengol ngol, ma aayeeji janngeteeɗe ɗen, ɓaawo Faatiha gasugol ka darɗe ɗiɗi arane. Darɗe ɗiɗi arane ɗen, ka fana, e ka alansara, e ka futuro, e ka geeƴe. Ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi arane ɗen, ko on tigi ɓeydoyta e hoore Faatiha be, Faatiha o darnde be darnde, ko janngetee ɗon kon, ɗum ɗon ko e sunna jeyaa. No waawi wonde hara ko cortewol, ngol fof ƴetta cortewol daɓɓol. No waawi wonde hara ko aayeeje e nder corteeji juutuɗi ɗin. Ɗon haray, o janngi ɗon ko ɗum ɗon ko sunna. O sella senndugol cortewol gootol hakkunde darɗe ɗiɗi. Jannga yoga e cortewol ngol ka darnde aranere, so on tigi gayni Faatiha. Ko darnde ɗimmere nden kadi o timmintinna ngol, so o gayni Faatiha. Ɗum ɗon ko sunna, woni go'o. والجهر والإسرار, feññingol ka haani feññingol ɗon, e suuɗugol ka haani suuɗugol ɗon, ɗum ɗon kadi ko sunna. Feññingol darɗe ɗiɗi arane ɗen, ka futuro e ka geeƴe, e darɗe ɗiɗi subaka ɗen, feññingol ɗo jannde nden hito ngon, ɗum ɗon ko sunna. Suuɗugol fana on e alansara on, e sakkitirde ka futuro, e sakkitirde ka geeƴe, ɗum ɗon kadi ko sunna. ومن قيام, ka immagol, وكل تكبير, e kala habbiraango, سوى الإحرام, sina habbiraango harminirgo ngon, ɗum ɗon kadi ko sunna. En takbiratul intiqal, kabbiraali eggugol ngol. Si on tigi no immaade ka sujuudu, jotto, o wi'ay Allahu Akbar. Sujuudeeji ɗin ɗiɗi non. Ko non si mo yahude sujjoya, o innay ɗon Allahu Akbar. So o immike ka sujuudu himo daroyaade, ɗon kadi o innay Allahu Akbar. So o tayyike, tayya hakkundeejo on, himo immanaade darnde tammere nde, ɗon kadi o innay Allahu Akbar. Si mo yahude sujjugol, o dari, o ɓantike rukku, himo yahugol sujjugol, ɗon kadi o innay Allahu Akbar. Ɗum ɓen takbiratul intiqal, kabbiraali eggugol, iwgol e position, yaha e position goo, ko heewi ko, ko habbiraango, so wonaa ɓantagol ka rukuu, ɗon tun woni ko sami Allahu liman hamida, ko lutti kon fof ko Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ɗin non kabbiraali fof majji, si naa habbiraango harminirgo ngon, ɗin non kadi kontuɗi ko ɗi sunna. وسمع الله لمن له حمد, e wi'ugol ngol konngol, sami Allahu liman hamida, nde no ɓantoo ka rukuu, iwugol ka rukuu, darto, wi'ugol ngol konngol ɗoo, ɗum kadi ko sunna. Sami Allahu, Allah nani, ma himo nana, liman hamida, wonande yettuɗo mo, aw liman lahu hamid, wonande yettuɗo mo. Kala yettuɗo Allah, Allah hino jenti, himo anndi, himo imo faandi. Ɗum ɗo, ala imamin, e hoore almaamiijo, wahdahu, kañum tun, wal munfaridi, ma juuloowo kañum tun feere. Hombo ikkintinna ɗo? Ko ɓaawo ɓaawoojo. O wi ngol konngol ɗo ko wi'ata ngol, "Sami Allahu liman hamida", ko almaami. Ma ɗum juulanoowo hoore mum, kañum tun. Holli ɗo wonde ɓaawo ɓaawoojo kañum wi'ata, "Sami Allahu liman hamida", naam. Ko ɗum ɗon ɓuri lollude, wonde ɓaawo ɓaawoojo kañum ko inta, "Rabbana walakal hamdu." Sabu Nelaaɗo maaki, "Ida qala al-imam sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamdu, ma rabbana lakal hamdu." No filla e Imam Ahmad wonde hay ɓaawo ɓaawoojo kadi wi'a sami Allahu liman hamida, wi'a rabbana walakal hamdu. Mo bee maɓɓe wowlay ɗiɗi ɗi non. Yajma'u kullu wahidin minhu al kalimatayni aw lafdatayni. Juuloowo kañum tun, almaami on, ɓaawo ɓaawoojo on, ɓe fof mo bee wi'ay sami Allahu liman hamida, wi'a kadi rabbana walakal hamdu. Hono woni dalil makko, kanko Imam Ahmad, e on riwaya ɗon? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juulee no yiiruɗon miɗo juulira ni. Ko selli kon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kana yajma'u baynahuma. Nelaaɗo no hawtitayno hakkunde konngol ɗiɗi no. O maakayno si mo ɓantaade ka rukuu, o maaka, "Sami Allahu liman hamida." So o darike o feewi, o inna, "Rabbana walakal hamdu." Konngol ɗiɗi ɗi non, ɗum ɗo ko hadisaaji selluɗi ken, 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 ken. Ari wonde o hawtayno ɗiɗo ɗiɗi, jooni no ɓay hawtayɗi kanji ɗiɗi no. O inni, "Juulee no yiiruɗon miɗo juulira ni." Ko ni yiiruɗen mo juulira, enen kadi waɗen ni. On jumhuuru jaabii ɗo, kanko ko almaami non. No woodi piiji goo ɗi almaami ko wowlata, goɗɗi goo ko ɓaawo ɓaawo ɓe wowlata. Ala kulli, ko lolli kon ko wonde almaami on kanko o hawtay ɗi kanji ɗiɗi non, o wi'a sami Allahu liman hamida, o wi'a rabbana walakal hamdu. Ɓaawo ɓaawoojo on kañum ko wi'i tun rabbana walakal hamdu. Juuloowo kañum tun feere, kanko wowlay ɗi non. Ɓay o habboraa goɗɗo goo konngol goo. O wi'i ɗo, "Wa yunsitu al-ma'mumu hala al-jahri." O wi'i ɓaawo ɓaawoojo on deƴƴay, o fanka ka alhaali feññingol jannde nden. Si tawii almaami on ino feññinde jannde mum nde, kanko ɓaawo ɓaawoojo ko yo fanku. En yewtino ɗum ɗo hanki, wonde Faatiha on, wo ɓaawo ɓaawoojo on janngay mo. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. O fankay non haa almaami on gayna janngude Faatiha mum on. O jannga Faatiha makko on, o gayna. So o gayni, tawi almaami no janngude haa jooni, corteeji wonɗi yeeso ton, cortogol ngol yeeso ton ngol ma aayeeje ɗen, o fanka non, o jentitoo ɗum ɗo. Ko ɗum woni jam'u hakkunde hadisaaji ɗin no yewtide non hanki. O wi'i, wono jeyaa e sunna, "Wajhar bi taslimil khuruji." O wi'i, feññin salminaango yaltirgo ngon, salminaango yaltirgo ngon ka julde. O wi'i, fadri, anndu ɗum ɗo. Feññingol ngol ɗon wi'a, "Assalamu aleykum," ma "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Kanko o konti ɗum ɗo ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Kono si en yiltitike ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en taway filla kon wonde ɓaawo ɓaawoojo on kañum feññintaano salminaango. Si tawi non ko a almaami, naam, a feññinay salminaango ngon, hay si tawi julde nden ko wonaande e suuɗeede jannde muɗum. Fii honɗum feññinantaa? Fii yo ɓaawo ɓaawo ɓen nanu ko salminɗaa kon, ɓe salmina. Sinaa ɗum, si a sowritike a salmini, no gasa heeduɓe e maa ɓen si yi'ii a yiltinde hoore maa nden, ɓe annday a salmini, kono woɗɗitiiɓe ɓe anndataa a salmini. Amma ɓaawo ɓaawoojo ko o feññinta e julde makko nden woo, ko aamiina on. No hadisaaji ɗi holliri en non, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no juulira non hakkunde makko e sahaabaaɓe wonɓe ɓaawo ɓaawo ɓen. Ko ɓe feññinaynoo kamɓe ɓaawo ɓaawo ɓen ko aamiina on. Amma salminaango ngo, ɓe feññintaano. O wi, "Rudda salama." Ruddu salminaango. Rudda, ko fi'l amri min radda, yaruddu, rudda. Kanko ɗo fi'l amru on e fi'l mabni lima lam yusamma fa'ilu ko gootum. So a wi rudda, assalamu, ɗo haray ko faanda, ko banaytal fi'la ala ma lam yusamma fa'iluhu, ruttaama salminaango. Si tawi a faala mo yamirde goɗɗo rudda, rudda ilayhi haqqahu. Jontu mo haqqe makko, ɗon kadi ko rudda. Jonnutu. Rudda jonnitaama, rudda jonnutu. Bina on ko gooto. Ruttu salminaango ngon, an ɓaawo ɓaawo jon, lil imami wonande almaami on. Jooni almaami on wi, "Assalamu aleykum." Wa jooni o salmini ɓaawo ɓaawo ɓen. Si tawi goɗɗo salminaama, ko yo salmito. O wi an kadi salmito almaami on. So a wi an kadi, "Assalamu aleykum," ɓe wiya, "Assalamu, assalamu alal imam." "Assalamu aleykum ya imam." E hombo kadi ruttata? Wa ala man bil yasari, rutta kadi wontirɗo ka nano. In ruku'an hasala, si o wontirɗo ka sengo nano ma, o heɓuno darnde. Si tawi o heɓi darnde e nder nden julde nde julduɗon ɗon e almaami, si almaami salmini, an kadi a salmini yaltugol ka julde, a salmitoto almaami, salmitoɗa wontirɗo ka nano ma on. Andi wontirɗo ka nano ma, o innoma, "Assalamu aleykum." Kan kadi o salminima, o hiwrike ma. Inna assalamu ala man ala yasari. Assalamu ala al imam. Assalamu ala man ala yasari. Kamɓe ko ɗon ɓe inni ko ya salmin laabi tati. Si ko a ɓaawo ɓaawojo, tawa goɗɗo no ka nano ma. Salmina, salminango yaltugol ka julde. Salmitoɗa almaami on, salmitoɗa wontirɗo ka sengo ma nano. Lam ara hada shay'an min kutubil hadith, min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗo mi ɗaɓɓiti ha mi ronki mi yital ɗum ɗo hay nokku e hadisaaji tindinɗi julde, no Nelaaɗo juulirno noon kanko e ɓaawo ɓaawo e makko. Mi yiyana ɗum ɗo dari few. Si tawi ko ɓe faandi jooni ko wonde si a goɗɗo hiwrike ma, ko ya hiwrito. Yarde ngo salminaango, ko salminten fii yaltugol ka julde, ko hiwrondira. Hatma nayi. Goɗɗo no jogii maana, a juulugol taƴoɗa haa gayna wiya, "Assalamu aleykum," maa ɗum, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." E ko arta tawa goɗɗo musiɗɗo maaɗa ina, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," ina maana gooto. Konngol ko gootol, kono na hunde, na mawdu'u gooto, na toɓɓere wootere. Na toɓɓere wootere few. Ko ɗum waɗi, wota fiɓu wonde almaami on o hiwri on. Haa sakko inna ɗon hatojina hiwritagol mo. O wowlu konngol, ngol konngol beengol wowlee ɗo fii yaltugol ka julde. An kadi ko non wowlirɗaa ngol konngol ko fii yaltugol ka julde. Wontirɗo ka nano maaɗa ba, wontirɗo ka ñaamo ma, be, mo be ko non kadi wowlirngol ɗum. Na hiwragol oya, ko yaltugol ka julde. Zan na hiwrondiral. Sakko na en nangi rutten oɗa, rutten oɗa, salmitoɗen oɗa, salmitoɗen oɗa. Ko ɗum waɗi hada min mufradatil madhab. Ɗum ɗo, o masala ɗo, ko madhab Imam Malik weddori kañum tun e hakkunde madhabuji fiqhu ɗin fof. Hay gooto tawtaaɓe ɗo, ɗum ɓeydata mufradatul madhab. Madhab ɓe no jogi mufradat. Madhab be madhab no woodi masalaji go hara ko kanko tun yaari ɗon, luttuɓen tawtaama. Ɗo ko e nder e ɗin masalaaji jeyaa alaa dalil. Idan salminaango ko yo a fiɓu wonde ko yaltugol ka julde, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo a salmin laawi ɗiɗi, ka senngo maa ñaamo e ka senngo maa nano. Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah. Woni ko a almaami, woni ko an tun juulata, woni ko a ɓaawo ɓaawojo. Ko sunna yaltugol ka julde nden, ɗum fota hakkunde ɓee ɗoo. O waɗi ɗo taqyid, in ruku'an hasala. So a nani kay kamɓe Malikankoɓe, hiɓe inna ya ruttu salminaango wontirɗo ka nano ma, ko si oo ɗoo heɓii darnde e juuɗe almaami. Amma so ar o tawi almaami ɓantike e ruku'u ka darnde sakkitiinde, o wontiri ka senngo nano ma an, oo ɗoo konti, kamɓe ka Malikankoɓe, ɓe konti oo ɗoo o heɓaali julde jama. So o heɓaali darnde timmunde, darnde timmunde ko heɓorta tawgol almaami o ɓantaaki ka ruku'u ka darnde sakkitiinde. Ɓe wi kamɓe so a tawi tun almaami ɓantike ka ruku'u e darnde sakkitiinde, ko goonga a tawtay mo, kono an no wayi wa si a alaa almaami. Ko ɗum waɗi haray wontirɗo ka ngo senngo ɗaa, ɓay on ɗon fayda ko konti ko janano awa. Naa kamɓe fof woni passager ɓe ɓen e juuɗe almaami ɗo. O ruttata mo salminaango. Ko ɗum waɗi no taqyid on ɗo. Wi'uɗen aslan woni o heɓi ruku, woni o heɓaali ruku. Alaa konti rutta ɗon salminaango few. O wi'no jeyaa e sunnaaji ɗin, wa sutratun, waɗugol heedoode, sutura, suuraare. Ɗum ko waɗugol goɗɗum yeeso mum, hulugol ta goɗɗo taƴitu ɗum. Lil faddi, wonande weddiiɗo juuloowo kañum tun, wal imaami, maa ɓa almaamiijo. Si ko an tun woni e juulude, ka tanƴinii ɗo goɗɗo reway ɗo, ko laawol ka yimɓe rewata. Waɗu goɗɗum yeeso ma, anniyoɗaa julde ma nden ko ɗon hatti. Si goɗɗo faalaama taƴitoyde, o tartoyo ɓaawo ɗon, ɗum lorrataa ma haray hannde kadi. Ko non si ko a almaami, na haani waɗde goɗɗum yeeso ma an. Amma si ko a ɓaawo ɓaawojo, an a wattaa goɗɗum hakkunde ma e almaami. Ma waɗa goɗɗum hakkunde saffuuji ɗin. Rewugol hakkunde almaami e ɓaawo ɓaawo ɓen na hay huunde. Rewugol hakkunde saffuuji ɗin, ɗum kadi na hay huunde. Abdullah bin Umar, o arno tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no juula, so wonaa mi faayo Mina, tawi mo waɗɗii mbabba. Nelaaɗo no fuɗɗike julnude yimɓe ɓen, yimɓe no waɗi saffuuji. O rewri, kanko e mbabba makko, mbabba o waɗɗi mban, o rewi hakkunde saffuuji ɗin haa lumboyi gaɗa ton. O hummoyi mba non, o arti o tawti ɓe ka saffuwol. Almuhim, sitratul imami, sutratul imam. Ko almaami on waɗi heedoode yeeso mum ko, ɗum ɗon wonanii mo kanko, wo ɓaawo ɓaawo ɓen woni heedoode. Naa ɓe ɓaawo ɓaawo ɓen kañum kadi waɗa goɗɗum hakkunde mum. Ko ɗum ko faalaa wiide ɗo. Ko honde on tigi watta nden heedoode? O wi, in khashiya, ko si on tigi huli, almurura, taƴitoowo, min amami, yeeso makko. Si tawi on tigi no hulita goɗɗo taƴito yeeso makko, o waɗa. Si tawi noon o hulaa fes, himo anndi ɗo goɗɗo arataa ɗo haa o gayna juulude, ko e buruure, ma wi'en ka juulirde ɗo, kono goɗɗo wo alaa no juulanooma, yaltaama, kanko tun woni ka juulirde. Yalni ɗon kadi haray ko sunna on tigi waɗugol goɗɗum yeeso muuɗum. Haray ko sunna hay si naa tentuɗo. No moƴƴi ka on tigi yaha ɓaawo piliyewal o juula ɗon, ma si no woodi goɗɗum ko waɗete yeeso, o waɗa ɗon yeeso. Hay si tawi o tanƴinaaki, goɗɗo taƴitay mo. Ma ko e buruure tuuluuru, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o juulayno ka buruure. O seteejo ka buruure, kono o fempayno cawru yeeso makko ɗon, o juula. Na wonde makko tanƴina wo goɗɗo taƴita yeeso ɗon. O wi no jeyaa e sunnaaji ɗin haa jooni, wal jalsatul ula, jooɗande aranere nden. Ka tayya, tayya arano on, jooɗanagol mo, ɗum ɗon kadi ko sunna. E wi janngugol konngol tayyagol ko sunna, jooɗanagol ngol janngugol ɗon, nde no tayyo hara no jooɗi, ɗum kadi ko sunna. jeyaa e sunnaaji ɗin, wa ma kadi zaada an qadri salaami. Ko ɓeydoyi kon e embere salminaango, ka jooɗande ɗimmere, on tigi taƴike haa o gayni. O deƴƴitira ɗon kon, non so innoya, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Deƴƴitugol hakkunde gaynugol tayya on e wowlugol "Assalamu aleykum", kon ko o deƴƴitata hakkunde ɗon ko seeɗa, ɗon ɗon kadi ko sunna. Amma jooɗagol beru salminaango kon, ɗum ɗon ko farilla. Ɓay salminaango kon ko farilla, jooɗagol si salmina kadi ko farilla. Ko o qadru zahir ɗa, o wi ɗum ɗon ko e sunna jeya. Aw, maa ɗum no jeyaa kadi faygi sunnaaji, ala ma yatma'in, ko on tigi hiɓidotoo kon e mum, ko o deeƴata kon e mum, kala ka o iwi e farilla, o yahi e farilla, o waɗi farilla on yoni, beru farilla on yoni, yani minimum on. Kon ko ɓeydata ɗon, ɗum ɗon ko sunna. Maana mo jooni, so on tigi waɗi ruku, embere ko wiyata "Subhana rabbiyal azim", laawol gootol. Embere ɗum ɗon ko farilla. Ko ɓeydata ɗon, o wiya "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim." Kon ko ɓeydi ɗon, ɗum ɗon ko sunna. Ko non ka sujuudu, beru embere wiyata "Subhana rabbiyal a'la", ɗum ɗon ko woni farilla. Ko ɓeydoyi ɗon yeeso ɗon ko, ɗum woni al itmi'inan, aw ziyadatun fil itmi'inan, ɗum ɗon ko sunna. Ɗum ɗon position ji ɗi fof, ka immagol daro, ka sujjoygol, ka jottagol, ka ɓantagol e ruku, ka waggol ruku, ɗum ɗon fuu haray no woodi qadr, ɗum ɗon ko waajib. Ko ɓeydo yeeso ɗon kon ko sunna. O wi kaza, ko wano non kadi no jeyaa e sunnaaji ɗin, kullu tashahhudin, kala tayya. O addi o kala tayya, bi maana woni ko tayya arano, woni ko tayya ɗimmo. Ka madhab Malik ɗum ɗon, kamɓe ko sunna. En wowlino wonde Imam Ahmad kañum no yaari wonde tayya sakkitiiɗo on, on ɗon ko farilla. Kono tanƴina ko sunna. Wal khulfu, yeddondiral ngal, shabba, ngal huɓɓi, fi lafdihi, e konngol tayya on, hal, taw si konngol tayya on tigi sunnatun ko sunna, aw mustahabbun, maa ko ko yiɗaa. Ɓe anndi kamɓe Maalikankoɓe hiɓe ɓurdini hakkunde sunna e ko yiɗaa. Sunna on, si ɓe inni sunna, ko ɗon ɓuri jogaade doole. Edi ko wiyetee mustahabbu kon. Ko ɗum waɗi mo acci sunna on, haray ko yo sujju. Imma qabla salam. Si ko mustahabbu o acci, ɗum ɗon mo sujjanta. Shabba, inna shabba al hariqu. Yiite nge huɓɓi. O yeddondiral ngal huɓɓi hakkunde karamokooɓe ɓen. Ene, ngol konngol tayya, "Attahiyatu lillahi, assalawatu tayyibat", haa ka hatti ɗo. Ko sunna ni, kaa ko ɓurata? Ko selli kon, ko sunna. Sabuna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o jannginɓe, o jannginanooɓe tayya on, wano o jannginanooɓe cortewol ka Alqur'aan. O juulaali julde kadi o ronki tayyaade. Ko bee on tigi tayyo. Bal woɓɓe no naɓiri ɗum ka farilla, maa ka waɗɗiiɗi. Kono haa ɗo o addi sunnaaji ɗi, o yini ɗin 13, ɗi timmi ɗo. Ko naatari ɗo, o wi o fadlu haa ɓural julde nden, ma mustahabbat, fadail e mustahabbat, ragaib, nawafil, ɗin ɗon fof fayda ko ɗi gootum. Ndaari no kono Imaamu Garafi no addiri noon, définisiri ɗiɗo, tawa ɗiɗo ko ɗi gootum. Mustahab e fadl e nafila e raghiba ko ɗi gootum. Yo fadlu haa ɓural julde nden, arrafu ko townugol juuɗe ɗen, ladal ihrami, saaga habbirgol, habbiraango harminirgol. Townugol juuɗe ɗen ɗo ni haa ɗe hewta fewndo balaaje ɗen, maa fewndo noppi ɗin. Si inna Allahu akbar ka takbiratul ihram, ɗum ɗo ɓe konti ɗum ɗo koye ɓural. Bal koye sunnaaji ɗin jeyaa. Kamɓe non Maalikiyankooɓe ɓen ko ɗon tun juuɗe ɗen ɓantete, kamɓe Hanafiyankooɓe ɓen. Kono ko selli kon ɓantete nokkeeli nayi, ɗin ɗon kan no tabiti, ka haɓɓiraango harminirgo ɗoo, e ka yahugol ka rukuu, e ka ɓantagol ka rukuu, woni tati. E si on tigi tayyike tayya arano on, nde himo immano darnde tammere nden, ɗon kadi townugol ɗon juuɗe no ardi hadis Abdullah bin Umar selluɗo ken, ɗii ɗoo nokkeeli nayi no tabiti wonde Nelaaɗo townano juuɗe ɗen si mo yahande sujuudu ɗimmo on, maa so o ɓantike ka sujuudu wonde, on ɗum ɗon o duumanooke e mum. O wi'i, "Kadaka, ko wano non kadi tahmidun, wowlugol ngol konngol tahmid." Honno woni ɗum? "Rabbana walakal hamdu. Allahumma rabbana walakal hamdu siwal imami," hara na almaami on. Jooni o jonno almaami on to golle. O wi'i almaami on e juuloo kañum tun feere ko ɓeynu "Sami Allahu liman hamida." Heddii konngol "Rabbana walakal hamdu." O wi'i ngol ɗoo, wowlugol ngol ɗoo hara na almaami on, bi maana juuloo kañum tun feere, maa ɓaawo ɓaawojo, ɗum ɗon ko e ɓure ɗen jeyaa. Ko kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, "Sami Allahu man hamida" no foori ɓuri wi'ugol "Rabbana walakal hamdu." Ko ɗum waɗi "Sami Allahu man hamida" ɓe naɓiri ɗum ka sunnaaji, "Rabbana walakal hamdu" ɓe waɗi ɗum ka ɓure. O wi'i no jeyaa e ɓure ɗen, "Ta'minu ma'mumin," ammingol ɓaawo ɓaawojo on, "wa faddin," maa hara ko juuloowo kañum tun feere, "mutlaqan," fes, maanaa woni ko julde nden ko jannde feññinteende, woni ko jannde suuɗeteende. Ɓaawo ɓaawojo, si tawii mo juulude ɓaawo almaami, ko yo wi'i amin. Si almaami no feññinde jannde nden, almaami ni "Wala dallin," o wi'a amin. Si tawii jannde nden ko suuɗeteende, ɓaawo ɓaawojo on, so o janngani hoore makko Faatiha, o wi'i "Wala dallina," yo wi'a hoore makko ton amina. Ko ɗum o wi'i mutlaqan. Amma juuloowo kañum tun feere, on kan no anndaa, kanko alaa mo habbitori e mum. O wi'a "Wala dallina," o wi'a amina, woni o feññina jannde, woni o suuɗa jannde nden. O wi'i "Kaza," ko non kadi ɗum ko ɓural, "imamun," almaami, "in bi sirrin," si tawii ko e gunndoo, "nataqa," o wowli o amina. Bi maana, kamɓe Maalikiyankooɓe ɓe inni almaami on kadi wi'ay amina, kono kanko ko yo suuɗu. Si jannde nden ko suuɗeteende, ni ɗum kan no anndaa, ɓay ko lutti kon ko suuɗi, no anndaa amina on kadi o suuɗay. O suuɗataa Faatiha maa o gayna, o wi'a "Wala dallina," o suuɗa, o maƴina yimɓe, o wi'a amin. Amma si ko jannde nden ko feññinteende, kamɓe ɗoo ɓe inni si almaami inni "Wala dallin," o sowtu ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maakayno amina o towna. E wi "Kana yaqulu wala dallin wa yaqulu amin wa yamuddu biha sawtahu." O pooɗa hito makko on e amina, amin. Ɓaawo ɓaawo ɓen non, ɓaawo ɓaawo ɓen kadi wi'ayno amina, ɓe towna moƴƴi. No ari hadisaaji selluɗi ken fii muuɗum, si ɓe wi'ino amina, julde nden fof ko uuma en nootito. Ko selli kon, si tawii jannde nden ko feññinteende, amina on kadi ko feññinteeɗo, almaami wo ɓaawo ɓaawo ɓen wo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha qala al-imamu wala dallina faqulu amin. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaikati ghufira lahu." O maaki, si tawii almaami inni wala dallina, onon kadi wi'ee amina. Sabu na mo amina mum on feppondiri e amina malaika ɓen, Allah yaafoto mo. Malaika ɓen hara ɓe juulde ɓe, kamɓe kadi ɓe innay amina. Si on feppondiri konnguɗi ma, amina mum on yaadi, Allah yaafoto mo. Yarli on tigi acce haa almaami inna amina, so wi'a amina. Hadis no ari, Laaɗo maaki, "Idha ammana al-imamu fa amminu." Si almaami ammini, ammine. Fa, o addi mo fa, o fa, ka haala Arab, ko lafdun yufidu at-ta'qib. Ɗum ɗo waɗa tun, ɗum ɗon kadi heeda ɗon. Ɗon Cheikh Albani e woɓɓe goo no yaari wonde naayo ɓaawo ɓaajo wi amin, haa almaami on wiya amin. Kono ko selli kon, ɗo ɓe waawi fondutude, ɓe yaada. Ɗum ɗon wonaali. O wi, waqra, janngu, no jeyaa e ɓure ɗen, waqra, janngu, bi israril imami, ka suuɗugol almaami on, tarbahi, tonoɗaa. Kanko ƴetti, si tawi almaami suuɗa jannde mum nden, an ɓaawo ɓaawojo on janngu, haray janngugol ma ɗon ko ɓural. Kono ɗum ɗon naa ɗo ɗo adda. Ɗo wi tarbahi, tonoɗaa, heɓa tono. A heɓay tono ɓay haray kala harfere nde jannguɗaa a heɓay baraaji 10. Wa fi ruku'i wa sujudi sabbihi. Ka ruku'u, sa turike a nangi ka koppi, subbihino, subhana rabbiyal azim. Ko non ka sujudu, wi'a subhana rabbiyal a'la. Ɗum ɗo kadi o wattiri non ka ɓure. Wa tulu, juutingol ngol jannde nden fi subhin, ka julde subaka, wa zuhurin, e ka julde fana, abada, few. Ɗum ɗon ko juutinteeɗo. E corteeji watteteeɗi ɗin e hoore Fatiha, ka darɗe ɗiɗi arane, darɗe ɗiɗi arane ka fana, e ka darɗe ɗiɗi subaka, ɗum ɗon ko yo juutu. Juutingol ɗon, ɗum ɗon ko ɓural. Wa fil isha, ka julde geeƴe, wassit, hakinɗinno. Hakinɗin jannde nden hara juutinaali haa, a raɓɓinɗinaali haa. Wa qassir, raɓɓinɗinna ma ada, ko wona ɗum ɗon ko. Honno woni wona ɗum hannde kadi? Ko futuro e alansara ka. Ɓe wi juutingol jannde nden ka fana e ka subaka ko ɓural. Hakinɗinna jannde nden ka geeƴe, raɓɓinɗinna ka alansara e ka futuro, o wi ɗum ɗo kadi kontunu ko e ɓure ɗen jeyaa. No jeyaa e ɓure ɗen fayin, war rak'atal ula, darnde aranere nden, anil ukhra, gaay ndeya sakkitiinde, atil, juutin, maana juuti darnde aranere nden ɓuri darnde ɗimmere nden. Maana ko janngata ko ka darnde aranere yo juutu ɓuri ko janngata ko ka darnde ɗimmere, ɗum ɗon kadi ko ɓural, yani ɓurdindingol hakkunde juutugol jannde ka darɗe ɗiɗi arane, ɓurna aranere nden, ɗum ɗon kadi ko ɓural. Wa fil julusayni al akhiru qad mutil. O wi ko non kadi ka jooɗalle tayyaaji ɗiɗi. Yo tayya ɗimmo on, jooɗagol mum ngol yo juutu ɓuri tayya arano on, ɗum ɗon kadi ko sunna ɓurdingol. Nde wonno ka tayya ɗimmo, no won ton ko janngetee, ko ɓeydi e hoore ko janngetee kon ka tayya arano. Anndi jaka haray ɗon jooɗana nden ɓuray juutude. O wi mukabbiran, no jeyaa e ɓure ɗen, hara ko a habbirɗo, an juuloowo, inda shuru'i, saanga fuɗɗagol e ruknu on, tugalal ngal, ma farilla on, muttasil, hara no jokkondiri. Maana sa fokkitii ka rukuu, a yaw ko ka rukuu, yaada Allahu akbar. Hara na ya waɗu rukuu on haa turɗa haa gayna non innoya non Allahu akbar. Ma daroɗa inna Allahu akbar, ɗa feewi on tuma ɗum yahana rukuu on. Kono ka sujuudu, wona ya wi Allahu akbar, a dari feewi, yaha non sujjoya. Ma yaha haa sujjoya, haa gayna on tuma ɗum inna toon Allahu akbar. Kono ka jotta ko inni ko ya yaadu e muɗum habbirgol hara a naatani golle ɗen, eggugol ngol fuɗɗike déplaçade ka wonnoɗa ɗon, yahana golle heedɗe ɗon ɗen, jokkindirgol ɗon habbirangol e golle ɗen, o wi ɗum ɗon kadi ko ɓural. O wi illa an ithnatayni, sina hara ko ka darɗe ɗiɗi, ɗon wona ya habbir hatta, wona yo habbir kanko julon hatta yastaqilla, haa o feewa yetti. Sa gayni tayyaade ka darnde e ɗimmere, ɗa fokkitande darnde tammere nden. Ɗon wona ya yaadu golle ɗen e habbirango. Ɗon a waɗay golle ɗen haa gayna, immoɗa daroɗa haa feewa yetti, sono sinnoya Allahu akbar. O wi ko ɗon tun serti ka kabbiraari eggugol, kono ɗum ɗo kadi mi yanaani mi dalil few, mi ɗaɓɓiti e defte, e mi yurnike ko fii honɗum, alaa dalil. Heɓataa ko ɓuri. Ɗo so taalilaati ji ɓe adda e toon ilaluuji, ilaluuji kono alaa toon, alaa dalil. Fof ko gootum. Sella immoɗaa e habbiraama ɗon. Sella immoɗaa ɗaɗa si habbiraa ɗon ka darnde aran, ɗimmere, ka tammere, ka nayaɓere, fof ko gootum. O wi no jeyaa e yiɗaaɗi ɗin, qunuutuna, qunuutu men on, waggol qunuutu on, bi lafdihi l-masmuu'i, konngol muɗum nanaangol ngol. Ɗo o anndi qunuutu no mari konnguɗi buy filla. O wi ɗin ɗon fof, ngol adduɗaa on, ngol suɓiɗaa on, waɗugol ngol konngol, o wi no yiɗaa. Ko ko yiɗaa, na on ndema sa accii kadi, ella alaa. Ko honto ɗum waɗde? O wi bis subhi, ka subaka. Qunuutu on ka Maalikiyankooɓe ɓen wattaake sinaa ka subaka tun. Sirran, o wi ɗum kadi ko yaa suuɗu jannde qunuutu on. Saabiqu rukuu'i, on qunuutu ko yo attu taho rukuu on, ko yaa waɗ qunuutu si waɗa rukuu. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, dumunde juutuɗo, ko ni o gerdayno. O waɗayno qunuutu ka subaka. Wonde o waɗa ado rukuu on, wonde o waɗa mo ɓaawo ɓantike ka rukuu. Ɓay Jaabir lanndaa mo, inni enen, qunuutu ko Nelaaɗo waɗaynoo ko, ko ado turagol ngol kaa ko ɓaawo ɓantagol? O wi fof himo waɗaynoo. Hadis selluɗo. Amma ka sakkitoode, o accuno waggol rukuu ɗo e qunuutu on few ka subaka. Watti ko si goɗɗum yanti, o waɗa qunuutu e julɗele ɗen fof, so huɗa e woɓɓe, wano Ri'li e Zakwaan e Usayya, ɓe wannooɓe janfa wari sahaabaaɓe makko kelɗuɓe, ɗuuɗuɓe kadi, o wanno qunuutu lewru, himo huɗa ɓe. E waktuuji fof, fanaa o alansara, o futuro, o geeƴe, o subaka, o so ɓantike rukuu, o towna sookeeje makko ɗen, o huɗa ɓe. Ordo ɗon heɓi yeeso, tawi o wattaande kadi qunuutu si wonaa si événement waɗi. Si arino e hadis Anas, ma zala Rasul sallam yaqnutu hatta laqiya Allah, aw hatta laqiya rabbahu. O wi, Nelaaɗo seeɗaano no waɗa qunuutu haa o faati. Honno wiyetee ko hadis ɗon? Ɓay ko ɗon Maalikiyankooɓe ɓuri tuuginande kamɓe Shaafiyankooɓe, Shaafiyankooɓe ɓe mbaɗa qunuutu. On ɗon hadis, jaabawol makko, on hadis o wonaa o selluɗo aslan. Hadis on ko lowɗo few. Cheikh Albani loymo. Bal hay Maalikiyankooɓe ɓen, wano Ibn Abdil Barr, wano Al-Qadi Iyad, wano Ibn Arabi, ɓee ɗoo fof no loyni hadis on. Si en farli himo selli, fii wota o huɓɓondir e ɓurɗi mo sellude, innen ko o deƴƴitayno ɗon seeɗa, ɓuri ko o deƴƴitata e rukunuuji luttuɗi ɗin. Ɓay qunuutu no firti deƴƴitugol ɗon seeɗa. Haray ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Si Nelaaɗo waɗi goɗɗum haa o accitoyi, o wattoyi goɗɗum goo, ko sakkiti waɗde kon, ko ɗum ɗon haray woni ko monti ko attinoo kon. Si ari luutondirgol, haray ko ɗum ɗon woni ko wattee kon. Haray ko ɗo o hattinani en e ɓure ɗen, o fuɗɗoyto yeeso ɗo ko añaaɗi ɗin waɗugol ka nder julde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala en faami en diina ka faamu selluɗo, o arsika en gollitirgol jamaanu ko wonno e gollude, ko yaafa ko wonno e faddude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Wandi ɗon docteur. Naam. Ɗum waɗɓe ko jollude, hara kamɓe alde. Haa ɗo ɗum watta balɗe tagi. Wonaa ko ɗum waɗani ɓen. No, won ɓeeɗo ko lanndi jooni, townugol juuɗe ɗen ka kabbiraali. Ko haa honto juuɗe ɗen hattata? No ari, laaɗo tono ila sadr, ka ɓernde ɗo. Tabi. No ari haa ka mankib, ka balaaje ɗo. No ari haa ka furu udunayni ɗo. Ɗiɗo tati, addugol haa ɗo, Allahu akbar. Addugol haa ɗo, Allahu akbar. Addugol haa ɗo, Allahu akbar. Ɗiɗo tati no, ɗi selli. Anndi, hiɗi ɓattondiri. Jooni, ɓay fayda wonɓe fillaade ɓe haray ɓe suuñaaki Nelaaɗo haa ɓe darii, ɓe ɓuttinii ni maa ɓe waɗi caméra. Si on tigi toonii nii, ɗo haa ɗo, Woɓɓe no naɓirde dow ga, woɓɓe adda ɗo, woɓɓe adda ɗo. Ka fillagol. Kono ɗii ɗoo tati no, haray hiɗi selli. Ko woni, ani waɗugol haa dow kadi, Allahu akbar, mawɗum. Ɗum waɗi nii tun, yani, a townay juuɗe haa ɗo waɗi, Allahu akbar. Ko ɗum ɗo woni kon tigi anndi ko min mbaadi ɗi, wa billahi tawfiq.